bandiraaɓe keɗoɗen, holko jowɗen tawoyde dieynaba, so nde wonno dieynaba ko neɗɗo keptinaaɗo leñol, dieynaba ko neɗɗo jiɗaaɗo leñol ngol. Ɗum noon appel caméra cachée hakkunde meɗen e dieynaba. So bandiraaɓe keɗoɗen, allo, salamu aleykum. Waaleykum salam. Ne mbaɗɗa so? Jam tan. Ne mbaɗɗa e tempere? Mawɗum machallah, yettere Allah. Ko mawɗum yettere Allah, alhamdulillah. Jambolo alhamdulillah. Jambolo machallah. Mawɗum machallah. Wallahi, o ko min Ablaye Diagne-Joly. Ablaye. E Ablaye Diagne-Joly. No mbaɗɗa de celli? Ko mawɗum yettere Allah. Jambolo machallah. Wallahi, ko waaji goto kimi numéro ma ne wiye duubidu. Ma wiye? Duubidu, duubidu. E duubidu téléfulɓe. Eh. Eyyi, ko kañum o kimi numéro maɗa. Eyyi. O noon kay no woodi. Wonaade selli? Mawɗum mbiɗa selli mbiɗa e jam. Machallah, alhamdulillah. Yettere Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mawɗum machallah. Eyyi, min mbeɗa ndaara émission ŋaji moɗon. Eh. Joni noon konko duubidu o meɗen e widde kam téléfulɓe. Eh. Allah waɗi noon min mbaddi émission ŋaji ma won laabi ɗiɗi. Jon non télé fouto o mi watti yebde mo fa tabarikallahu machallah. Jon non mbeɗa jogi hen beelemma ko min tan Allah gandum surtout ma émission ŋaji maɗi. Jon non min komi nalanki moon komi almudel moɗon. Allah waɗi noon mi arino ɗo komi murtan najo kono mi arino ɗo ene wuro ngo e Dakar mbeɗen ɗo ene wi ina wawi wonde mat men ballodir hammin wawa wadde enregistré émission. Eyyo, joni noon so tawi ne wawi wonde mballa kam ballira kam saabi Allah surtout ma télé moon o télé o ne weeli kadi ko télé fouto fouto foof jeeyi télé fouto. Eyyi, ɗum noon mi anda hol wittuɗo o, hol wittuɗo ngon miijo, hol gadduɗo ngon miijo, mais vraiment vraiment machallah. Non, no woodi. Eyyo, kadi émission ŋaji ma ɗi ne mbaɗi fayida. Wallahi, wallahi. Eyyo, joni noon mbeɗa yinno so tawi ne wawi wonde mata ma walla mi waɗa émission haade mi ruttade Mauritanie. Min mbeɗa yinno yaade caggal julde walla avant julde nde. Avant julde walla caggal julde? Eyyi. Eyyi, par ce que wonani julde nde min mbino ko min mbaɗa invité hakkudirede oɗo no wiyete kadi Abou Ba. Eyyi. Joni noon min mbino ɗo e julde sowtima balɗiɗi walla tati. Eyyi. Invité hakkudirede oɗo no wiyete kadi Abou Ba. Eyyi. Joni noon min mbino ɗo e julde sowtima balɗiɗi walla tati. Eyyi. Wawa fawede ñande juuɗe joni daro après momi noddu sehilam o binta mi yewtude ma ko wawi noonde fo après mi artay ma inchallah. Eyyi, joni noon ɗon joni. Eyyi. Wonko jinnomi seeɗa jewo hen. Eyyi. Min mi heewi to ndewmi e radio ji e télé ji. Eyyi. Hay murten to gonmiromi rewiroma on télé ji ɗiɗi walla tati. Joni kala nde mbaɗami invité. So tawi invité kam o joni comme ça joni somi waɗami invité jour mo gummuto mbeɗa yaaha o. So tawi ala maydo tan e nder télé mo garmi o ma wood caɗele gonɗe ɗon. Ɗum ɗon kam mi yurnima partout. Ɓe mbi kam ko ɗum aɗa andi sa woni artiste ko gueɗe kewɗe ma nde o caggal maɗa. Eyyo, joni noon mbimi noon kadi yomi haalana guila e law. On saaha so tawi ɗum waɗoyi kadi wasa bettudema. So tawi ma won maydo. Eyyi, so tawi mi invitamo joni baɗɗomi émission o. So tawi o mayani. Inchallahu rabbi kam ma Allah waɗi gurdam kono noon kam ene ɗeeɓi hamnade seeɗa. Eyyi, kono sehila. Mayde kam koye juuɗe Allah woni. Ayi, ñande Allah gayni ko fotanno ma ko e leydi. So Allah wi gasi tan gasi. Wallahi neɗɗo ari no wima walli wima mbiyo hande komi baro. Wallahi wallahi. Sa wulli tan a wullani Allah. Wallahi, kadi rutti comme ça hande ne kaldirɗen ni. So tawi Allah o ceerno wino so tawi mi wawi dañde. Mi ƴeewa yaltinde sadaka. So mi yaltini sadaka e jamma he. On saaha an kalto mbawɗa wonde war hul wara fayi. Hay so tawi hoorema dillani kam ma wor ko jiiɗa ene hulɓinma. Eyyi, joni noon bim baaɗen nanodiri. Mi ƴeewa yaltinde sadaka o ɗo e ɓoyde inchallah so Allah jaaɓi. Ha joni ɗum fofte koye juuɗe Allah woni no wonno min so tawi ɗum wulataɓe fayata. Tadi haade ɗum ni ko Allah no fawimi jungo. No wonno sa ardini jungo sa ardini Allah haytara wulata. Somin gardini
sadako Allah. Dum wadi ay darami fayane ay darami wulani seyilam. E wadde mbiro yaltindi sadako. Yaltin? Taw bismillah.